أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرأندو جولما نون بندرابي من ببندم أرأندو دين ماذا non dendangal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto. Min calmini moni kala e mon, min juurima ɗum, min jafnima ɗum. Eɗen ngara e windande men ñalawma hande, so Allahu lamɗo o jaaɓi, ko faati e mayde, koye mayde janganno ɗen no lorugol ngol siforto, kono noon ko forɓe lotodirde janganno ɗen. En jangino wawɓe lotodirde ha jettiɗen korɗo kalfaɗo ene sella lota kalifa mum, kalifa ene sella lota korɗo mum. So poɗodiral waɗani, so poɗodiral waɗi noon kalifa korɗo o ɓurnetake e dow ha joni rimɓe heddiɓe koreji forɓe wawde lodde gorko on mayɗo. So tawi noon ko on foɗodira ene sella on lota, kañum woni waliyu makko. So tawi ɓeɗo fof ngala joom suudu makko ala ɗon, joom galle makko ala ɗon, wona to batte kalifandi, hol keɗɗo e lodde. ɓeɗo ko ɓadiɓe ɓe. Neɗɗo so tawi sankima ene wondi e joom suudu mum, ko joom suudu mum heedi e lodde, so poɗodiral waɗi ko kanko ñawante yo lot. So tawi o wondi ko e joom galle makko heedi e loddemo, tawde ɓe gona serɓe. So tawi koɓe serɓe, ɗum kamɓe lotodirtande wonde dahamme ala hakkude mabɓe. summa aqrabu awliyaihi, refti hen ko ɓurɗo ɓadade e waliyaɓe makko, kañum heedata e loddemo. So tawi joom galle ala, joom haqqe lebduɗo e lodde ala ɗon, ko wayno joom galle walla joom suudu, lorgol ngol haqqe o ene egga feewa e koreji mayɗo o ɓadiɓe ɓen keeda e lodde mayɗo o. Kamɓe ɓadiɓe ɓe jiidaɗo yumma e baaba, kañum adato jiidaɗo baaba. Non ɓurɗo jiidede, oɗo jiida ko yumma e baaba, oɗo ko babiraɓe jiidi, wadde jiidaɗo yumma e baaba ko ɓen ɓuri ɓadade, ɓen keedata e lodde. No gandirɗen no jiidigal ngal ɓurata ɓadorade ni. ɓen fa yuqaddimuna ala ghayrihim fi taghsili waliyihim almayyiti e lodde neɗɗo mabɓe mayɗo o. Fodde daraja ɓadogol goto e mabɓe fof ko noon o heedirta e mayɗo o. Joni so tawi debbo ponnoɗo lodde joom galle mum, walla gorko ponnoɗo lodde joom galle mum, o woppi lotgol ngol, o wi kanko o wawa lodde, walla o yaafima lodde, o forsetake ma o loota. So wi o lotani, walla o ala ɗo ko birniɗo, ɗum bandiraɓe mayɗo o heddiɓe ɓe ko kamɓe keedata e lodde mayɗo o, tawde o fukkini haqqe makko mo jogino o. So tawi ɓen waliyaɓe ngalani hollotowo mayɗo o, ceerno wi summa ajnabiyun. mbiɗen summa ajnabiyun refti jananinke. ay ɗo jananinke kañum adoto debbo. So tawi yaltiɗo wonno joom galle e joom suudu mum, yaltiɗo korɗo e kalifa mum, so arti hankadi koto bandiraɓe ɓadiɓe waliyaɓe, so mayɗo mayi, so gorko, ko worɓe bandiko en ɓe garata lootamo, waliyaɓe makko woni ɓe o jiidi, ɓen ngara lootamo. So tawi ɓen ngala, omo jogui rewɓe joom haram makko en, kono wona ɓen garata taw ko
worbe jananinkoɓe ɓe ko ɓen gadoto arde hade rewɓe joom haram makko en ɗo ko worbe ɓe gadoto taw ɗum woni ɗo wi summa ajnabiyyun gorko jananinki mo ganduɗa o jiidani e mum jiidigal ɓadigal ngal ko toon artata ɗum woni bange julɓe tan ɓe sariya ɗaɓɓi yo keede e loddemo omo jogii rewɓe joom haram makko en ɓe sellata dewgal wona hakkude maɓɓe kono tawde ko gorko ko worɓe jananinkoɓe ɓe gadoto arde en paami ɗum to rewɓe toni ko noon yarata so tawi rewɓe joom haram makko en ngalaɗo rewɓe fotɓe wawde lordemo ngala koreji makko ɓadiɗi joom galle makko ala rewɓe ɓadiɓe ɓe ko ɓen lototamo so ɓen ngala ko rewɓe julɓe lototamo so ɓen ngala nde worɓe joom haram makko en ngara re joom haram komo sellata dewgal wona hakkude maɓɓe mo jiidi yumma e baaba walla yumma walla baaba e ɗin bangeji mo sellata dewgal wona hakkude maɓɓe on ene sella lotamo ɗum woni summa ajnabiyun hade rewɓe ɓe arde noon gorko jananinke gorko maayi worɓe jananinkoɓe ɓe ɓen keedata e loddemo imam ali radiyallahu anhu omo haalana en ɗo haala nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam hirjinde goo e lodde maayɗo kono noon e hirjinde wawde nangude ɗemgal mum e ko yii toon e maayɗo o nde yehi lotoyde nde o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi man ghassala mayyitan wa kafanahu wa hannatahu wa hamalahu wa salla alayhi kono walam yufsi alayhi ma ra'a kharaja min khati'atihi mithla yawmi waladatuhu ummuhu o wi on loddo maaydo o hasni maaydo o wadani dum uurateedi o rondi maaydo o maana o duusi dum o juuli maaydo o kono o saaktani sirru mo yi e maaydo o nde o lorata nde o yalta e goofi makko ha o wayano yummakko jibinirnomo biyeteɗo abi umamata weli Allah wona e makko o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi man ghassala mayyitan fa katama alayhi tahharahu Allahu min dhunubihi fa in kaffanahu qasahu Allahu min as-sundusi o wi so tawi neddo lori maaydo o suudi ko yiyani maaydo o ko Allah labbinamo e bakkaruji makko so hasni maaydo o Allah holtinamo koltal ene wiye sundus ko comci aljannaji so gorko jananinke ala worbe jananinkobe ngala maaydo o ko gorko koreji makko ngala hay worbe jananinkobe be ngala joni non on maaydo hollorobe mo ceerno wi summa imra'atun so worbe jananinkobe ngala yo debbo lormo holo on debbo mahramun summa imra'atun mahramun debbo jom haram makko on lor walla rewbe jom haram makko en ben loramo be sellata dewgal wona hakkude mabbe lural ene arado wa hal tasturuhu aw awratahu ta'wilani mbere so debbo o ene lora gorko mo sellata dewgal wona hakkude mabbe o suurarmo kanko fof walla o suurata tan ko awra makko ta'wilani kongol jiccungol ngol ko o suurata ko awra makko awra o kam ko suurate o yiyata o wadata hen jungo makko wadar ko wada e jungo ha wawa lawƴe dow tekke kono jungo ngo fawata ko hen kadi o yiyata hen yitere makko kongol wi ko bandu ndu fof suurate kongol wi ko awra o tan wuddu ha koppi ngol kongol woni jiccina ngol dum woni min surratihi ila rukbatayhi wa hadha huwa ar-rajihu moni ko jicci so tawi on debbo ne ala tan ko maaydo maayi ko e ladde julbe ngala don rewbe wonbe don be julbe be ko be rewbe
ko worbe taw gaddotono julbe ben ngala ko rewbe julbe ngoni don rewbe be kadi gona jom haram makko en sinno ko jom haram makko en kam en kali ben en lotam joni so be gona jom haram makko en no be badata summa yummima refti kanko maydo o yo tamne li mirfaqayhi ha yetto polong tongi makko wa idha lam yujad ma'al mayyiti nisa'un maharim so tawi maydo o wondane rewbe jomirabe haram mum en kanko kay o wondi koy rewbe jananinkobe sharia hokkani ben rewbe loddemo so be lorani mo no be balata yobe jondino tan bita yammumihi e tamnudemo ilal mirfaqayni ha yetto polong tongi yobe jondino e tamnudemo ilal mirfaqayni ha yetto polong tongi so be tamnimo kali kam surde awra o koko surate bere ko bandu lu fof walla ko awra o tan ko sellina ko wi'ama ko awra o surate nonne yo tamne li mirfaqayhi ha yetto polong tongi makko hono so ndiyam wasama dum ne kadi ko non woni nyaawore do ndiyam ene wodi ko lorobe be ngoni ko ngala o tamne ha yetto polong tongi be o jidi be ngala jomirabe haram makko en ngala jananinkobe kadi ngala wawbe loddemo so tawi ko gorko jananinkobe rewbe ngala so tawi ko debbo jom haram makko en ngala wonbe do joni be tawde ko worbe jananinkobe ben bawa lodde debbo be tamnata dum so tawi ko rewbe jananinkobe be bawa lodde gorko mo wana jom haram mabbe o be tamnata dum yobe tamnumo ha yetto polong tongino tama muya wadirteni ka adamil ma'i ni so ndiyam wodani kadi joni kay kanko gorko o worbe wawbe lodde mo nani kono ndiyam ala done kadi o tamnete tan done kadi o tamnete so tamnama non o juulete sabu dum do wana sharia hadimo ko wasde jogade ndiyam de kono wana so ndiyam wodirno tan ko lototodo sa nani ene wi'e di jokkundiri lorede nde e juulede nde kanji jadata so neddo o loraka tan juuletaake dum ko tawa ko hadimo lorede ko hayso ndiyam wodi o loretaake ko nyaawore sharia hadimo lorede joni o ko ronkere hadi dum lorede wadde non hadata ko juuletedo o so tamnama ko juuletedo so tawi o tamama non o tamnama ha yettima polong tongi o mo juule so en dañi ndiyam ko adinde eden naata e julde he do yo lote sen dañani ndiyam ha juulama gasi do akadi moƴƴi yoni walla so tawi ko gorko o wonno o wondi koy rewbe jananinkobe ben ndiyam ene wodi kono mbawa loddemo potani loddemo tamnimo hade o juulede tan gorko jananinke ari o nen foti loddemo walla ko bandi ko ari tawde o suwa juulede do kadi yo lote so juulama non dum hankadi selli kadi gasi ngino windande men bennude yo tamne kanko maydo o ha polong tongi so tawi o wondani e forbe lordemo walla so ndiyam ala nonne kadi wa taqti'il jasadi wa tazli'ihi so tawi terde ene taja kanko terde de ko tajoje de memorako done kadi o tamnete tawde ene wawi tamnade nonne kadi so bandu ndu ene hutto done kadi o tamnete o wawa lorade taqti'il jasadi ay infisali ba'dihi an ba'di so wiyama o mo lore terde de gonata koy tajji so ndiyam yuppama hen tan tajat sinno ndiyam ene wawi yuppede yiggaka wiye yo wadi ndiyam wasa yiggede no newri fof ko non wadirte tawde non
hay ndiyam wawa yuppade hen ɗo o wasata lotede so loraka o tamne so tawi ene wawi wonde so wawa hankadi ɗum fof fukkoto e makko ko nonne wa tazli'ihi ɓandu ndu so tawi ene hutto nguru ngu ene hutto ɗo ene harmi kadi wiide ene lotamo ɗo waddi ko yo tamne ha yette polong tongi e ɗiɗo alhaaliji ɗiɗi tawde ɗum kam ene wawi wonde ceerno wi wo subba ala majruhin amkana ma'un wo subba yuppam ma'un ndiyam ala majruhin amkana e jiwanɗe ɗe ganduɗa ene newo yuppude hen ndiyam omo gañi kanko mayɗo o gañanɗe ɗe ganduɗa noon ene newo wadde hen ndiyam hayso newata ko lodde yiggude ndiyam mbawɗam yuppade hen ɗam yo yuppe hen ko kalanoɗen joni tawde hulaka terɗe ɗe ene taƴa hulaka so yuppama ndiyam nguru ngu ene hutto yo yuppe hen ma un ndiyam wasa yiggede ɗum woni ko kalanoɗen joni joni so tawi hulama yiggede nde wasa yiggede ndiyam tan juure hen nonne badaɗo gonduɗo e nyawu bade ko puƴe ɗe ene jeehi hankadi ene mbaɗi uube ene fuɗɗi fusde walla ene daari fusde so tawi wiyama ene yigge puƴe ɗe larñitto ɗo kadi yo juure ndiyam wasa yiggede ɗo hay ɗo sa nani yo juure ndiyam ko illam yukhaf tazallu'uhu so hulaka nguru ngu ene hutto so hulama hayrata juurede ndiyam ɗam ɗum woni mafhumu amkana o wa illam yukhaf tazallu'uhu annahu illam yumkin sabbul ma'i so newaki yuppude hen ndiyam tewo khifa taqattu'uhu hulama tajgol terɗe ɗe aw tazallu'uhu walla hulama kuttogol nguru ngu yuyammamu omo tamne huwa kadhalika non woni nyawore ɗum ne so newima ceerno wi wal mar'ati debbo wal mar'ati aqrabu imra'atin debbo kanyumne hollorowo ɗum lorata debbo mo wondani e joom galle mum wondani e khalifa mum walla ene wonduno e joom galle walla khalifa kono fukkini haqqe mum gantini loratamo ko debbo aqrabu imra'atin debbo ɓurɗo ɓadade mo manamo jiidigal ɓadigal on ara lotamo hade jana ninke mo jiidani o arde ko jiidaɗo o taw arata walla so gorko o won mo yiɗi wakkilde fode ko debbo ɓadiɗo mo o ko wayno omo jogi ɓii ko debbo ne jogi ɓiyum debbo kanko mayiɗo debbo o ɓii ko debbo o kañum ardoto loddemo e ɓii ko debbo o non yarata ha less hankadi ɓurɗo ɓadade mayiɗo o fof kañum heedi e lodde mayiɗo o joni so ɓeɗo ngala walla ɓe ngoodi kono waya hande ni ɓe cuusa walla ɓe mbawa nden hollotowo tawde ko debbo ceerno wi summa ajnabiyatun ɗo yo debbo jananinke ar lotamo debbo jananinke kañum ne ara lotamo summa illam tujad mar'atun qaribatun aw ta'azzara taghsiluha debbo ɓadiɗo o dañaka walla o dañama kono o gantini lodde ghassalataha mar'atun ajnabiyatun
yo debbo jananinke lotani en maydo o somo lota non no watte ceerno wi wo luffa sha'ruha debbo se ene lote omo wadi sayande yo sayande nde tigge yonde fiile maana yonde tigge e hoore he hono no kala wayata ni wala yudfaru moretake jubbidi so omo wadi sayande ko cancinodo hoore en biyata yen nyuggu jubbidi won kongol wi ene nyuggema en ngara hen so Allah jabi kono iyal ngal Cheikh Khalil o wi ko jubbidi nyuggetaaki sayande no wonirni tan yo sukundu du fiile tan artire e hoore he ha joni habbire non wala yudfaru jubbidi moretaaki Ibnul Qasim wi yaf'alu bish-sha'ri kayfa sha'a sukundu ndu kala no haajira ena wadire non min laffihi ko wayno fiildendu tiggudendu fo ena wade o hebbiri o wi kanko Ibnul Qasim wa amma dafru fala a'rifuhu so tawi ko morde sukundu ndu non dum kam haydara mi halani hen ceerno biyetedo Ibn Rushdin o wi fala e la a'rifuhu o ko la ya'rifuhu min al-amri al-wajibi o anda dum to wonde koko waddina yo sukundu ndu moore wadde non so tawi ko non wa huwa insha Allah ta'ala hasanun fil fi'li wadde so wadama ene mojji Ibn Habib wi la ba'sa basi ala an yudfara sukundu ndu nyugge debbo mayi ene wadi sayande basi ala sukundu ndu nyugge wade muggi ha wawa rendude biyetedo Ummu Atiyata yo welu ya Allah won e makko o wi qad dafarna sha'ra binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salasa dafa'ira nasiyataha wa qarnayha o wi bi nelado o sallallahu alayhi wa sallam horino e joomu min nyuggi dum nyuggi tati gotol ngol tinde e bangeji didi di bange fo nyuggol woni nyuggi tati wadde non so tawi ayi be ganduda so maydo mayi ene badana dum nyuggi andu ko do be nyambata sa yi be nyuggata ndendina sukunu ndu fo tigga pawi ko iyal ngal no wirini goto hen fo wondo fawi tawde wana jubbi karmudi wana ko wayno mese en e ko abbi e den gede dum kam sancere maydo kam so mayi ene mori mes dum kam ko sancere de wonde ko harmuno gilaga tefnantedo kam waddataake ko harmi yadine hen so tawi wana din jubbi ko wayno pirli en ko sukunu makko meru so woppirama non sanciaka basi ala hen enen non kewden ko sancude non heewi wadede ga kono so sanciaka basi ala hen so sukunu ndu ko sayande wonnone so wadama jubbi tati basi ala hen so tawi ndu rendinirama nonne kadi dum fo basi ala hen inshallah mbiden non debbo jananinke o lora debbo o summa mahramun refti so tawi on debbo ala don joni en ngala debbo jananinke mo ena lotamo kanko maydo debbo o wondani do e debbo hay goto juldo woni do tan ko worbe jom haram makko en non nando be o jiidi yummay baba walla yumma walla baba walla esirabe makko be ganduda sellata dewgal wona hakkunde mabbe walla be o meedi muynidde sellata dewgal wona hakkunde mabbe e beedo lotamo kono hade beedo worbe arde ko ma debbo ronke ma debbo juldo ronke so debbo jiidaado badido no wodi ko on so on ala debbo goddudo mo jiidaka o tawde ko juldo on so on ala
nde joom haram makko fuɗɗa arde tawde kay wona joom galle makko wona khalifa makko ɓen kam kañumen jeyno ardade gorko joom haram makko lootamo so on ene lootamo noon holno waɗate en kaali ko mo sellata dewgal wona hakkunde mabɓe o waɗa hakkunde makko e debbo lootateɗo o heedo tawa ene ummi dow ha less ummade dow tan ha less nde wonde debbo o kanko fof ko awra heedo ngo heeda hakkunde ndarɗe makko ɗe e ɓandu debbo o ƴeew mayiɗo so wiyama yo ɓandu mum mofte haalaka noon guurɗo o ceerno aɗum hawnide heedo ngo heeda hakkunde ɓandu ndu e ndarɗe makko kanko looto o mudkhilan yadayhi min tahtihi o waɗa juuɗe makko lese heedoto kono noon tawa kadi juuɗe ɗe wonko fiila hen juuɗe ɗe e hoore mum tawata ko wonko fiila e majje aw fawqa sawbin walla o waɗa juuɗe ɗe dow comcol pawingol dow makko ngol taw ko ɗon juuɗe ɗe jiggata ɗum ne kadi ene wona tawa satirin li badaniha ɗen tekke ene cuuri ɓandu makko masdulina alayha ene jurtina e ɓandu makko ma woni o fiili e jungo makko hunde kanko gorko lootowo debbo joom haram makko o fiila e jungo makko he hunde sudde e dow debbo o rewna jungo makko les omo loota walla o rewna jungo makko ngo dow suddare fawinde e debbo o nde o wona e lootirde mo noon so oɗo gorko ne ala joom haram makko o so on ala ɗon holno waɗate summa yummimat refti kanko debbo o yo tamne li ko ayha ha yetto polongtongi makko kanko debbo o rewɓe ngala ɗo worɓe ɓe cellata dewgal wona hakkude mabɓe ngala ɗo o wondi ɗo koye selloɓe ndesamo hayso ko ɓe julɓe ne ɓe mbawa loddemo yoɓe tamnumo kanko ne ha yetto cammeje juuɗe kanko yettoyta ko polongtongi gorko o mbiɗen rewɓe ɓe so tamnimo arata ko ha polongtongi kono debbo o ko ɗo cammeje ɗo tan haɗata wa jaza massu wajhiha ene sella noon ɓe mema yeeso ngo wa kaffay ha e newe ɗe liddarurati sababu nde lor ma'a bu'dil ladhati bil mawti sabu wasde ɗaminede ɗon kadi dahamme sababu nde maayde maayɗo o maayɗo noon so ene loote yo suure ɗum woni ceerno wi wa satara suuri hol cuurowo lootowo maayɗo yo suur min surratihi li rukbatihi en kaalino nde kaalaten gorko o no lootirte en kaalani suurde nde debbo o en kaali yo suure kono debbo e gorko fo yo suure wadde wa satara suuri hol cuurowo ghasilul mayyit lootowo maayɗo o wa satara al ghasilul mayyita lootowo maayɗo suuri holko suurata min surratihi ummorade e wuddu maayɗo o li rukbatihi ha yetto koppi mum in kana ghayra zawjin ɗum kam taw wona joom galle lootata joom suudu mum walla wona joom suudu lootata joom galle mum ceerno wi wo in zawjan hayso ko joom galle lootata joom suudu mum hayso ko joom suudu lootata joom galle mum yo suur cuurgol ngol wujuban koye waɗɗade en dartintuɗo windande men hande noon so allahu lamɗo o jaɓi ha windande men arore mi salmini moni kala e mon mi juurima ay oɗo bir ko ɗeɗo bindande ɗiɗi jangaten altine so Allah newni koko faati e nelaɗo talata e alarba ko lakhdari ni woni no peccirno ɗen ɗum noon Allah jarama on jarama ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbiya on ketki jam mo on pam ko ɗesi ɓittude sabu en dañani wadde vidéo ga mbaɗɗen tan fof ko o jooji hay ko yahatto YouTube to ko
kono kam ma o joji ɗi ngar so Allahu lamɗo o jaɓi. On jarama, min calmini, min juurima, min beltimane kadi.